marigot Duro Inspecteur marigot Duro Inspecteur marigot Inspecteur marigot Duro Ayah, tulai ayu kumbat aku ya udah. What? Tulai mo ngotanda tulai Ay, ni ya PIINDI tulai bojo votre ni Yaya Thiam tulai ko gila jep telephone ko mbieda Wana mbiɗo ko yomi nat PIINDI TV. hey Somi naati PIINDI TV mami yi ɗum ɗo no wiyete ni kadi affiche o. hey Nan mi PIINDI TV jiimi affiche o. hey Mi jiimi affiche o. hey O waɗi vert zone hey Yaya Thiam waɗi bula bala. hey Aɗan kam kornoɗo mboɗo waɗi animé mi ala no ƴiiƴam guitam ɗe fuɗɗi niɓɓidde joni noon bonmi tan goɗɗumi tan affaire o yeehe Yaya Thiam. tulay gila jibinata hande ala temps ƴiitam kam ana meeɗa ɗum dañ korka ɓeydi tulay an aɗa weemi aɗa weemi gotuji gila korka ha hande ka korka yawti tulay an ardita hakkille ma armi alama noon sa haadi kam seeɗa quartier o kaɗa bone ma annene a yalta galle o wona Ablaye Aw mbo votani pour Thierno Moule. o boy ko boy moƴƴo ko Ablaye Aw oɗo bamma ko responsable bamma ko responsable mboɗo anduno Doro Congan ala Doro Congan an vote Doro Congan ken min voten boyen en France Doro Congan en France an vote ta ko tiriya noon Doro Congan wona goob Alaaji Maal ji ay vote nani o boy 15 man min mbaɗanno o boy votanta kam non ganduma wona 15 man holon boy moƴƴo woni ɗon cool boy layla yew tan neɗɗo fof no jogui gaño mum sohna Ba vote pour Yaya Thiam sohna Ba kam dañta ko moƴƴi wonmo ɗon tan min o wakam haɓade Ceerno Boubacar Diallo Ceerno Bocar vote pour Thierno Moule Allah o ko ceernam ko neɗɗo fidèle ko neɗɗo moƴƴo Thierno ɗo waso imam disponible imam Tukur wona e vote nani kam wona imam Tukur vote nani kam min mi sikkano imam min kam mi sikkuno ay boy o ɓerne moƴƴani o boy hay o gandal o ala o boy so janggano seeɗa kefeere o wonat est ce que ɗon gandu imam Tukulel ko laɓɗo reedu na andi ko Allah wi an kam ka pédophile imam Tukulel ko moƴƴo an kam ka pédophile yewtan Abou Diop Abou Diop vote pour Thierno Moule ñaw soko male Abou Diop so vote nano kam nana bone Allah akbar Abou Diop so vote nano kam Allah akbar nana bone ñaami kalis fe Daouda Moussa Dia bo vote ani vote pour Thierno Moule ko boyam ko ñamen tulay ko ñamata men ni tulay mon na hewde ñi la kismasi pour Yaya Thiam wofanam ɗo kisma wona maire addimo Dakar o wona maire addimo Dakar amada anda boy kisma waɗani sérieux non waɗani sérieux pourtant noon ñande fof oɗon gondata te min ko jeeyi kam ɗom min tawi kisma ko tawi so fonnani kam ala ko usana kam kanko legal ngal ɗo bamma ko ala ɗo galle ko luwas samɓe gonno ha kay galle étage gonɗo caggal ɗum ɗo ɓokkiki bamma ko jeeyi ko suuluye o waɗi ko moƴƴo an ka puyɗo anda suuluye ala caɗele de yewrama o bon ko Allah bon yewrama oto lire bom yewrama ay wona yene hoorema mo boy wadde chômage gorko de o resetaki boyo ko ɓernde ɓawli ramat resetaki ƴewmo tan mo boy ɗo de ayo ƴewgal koye juuɗe Allah woni de kamɓe fof ko 6-9 ala kolto kan fof vote 6-9 kolto anda kolto nandane mabɓe ɓerde kanko moom seɓori ɓe seeɗa way 6-9 ɓi sohna ba kam ko ɓi sohna ba tan bamori Allah yiɗa toño ganda tak iɗen yeeso eyyi ayi Thierno Moule Yaya Thiam ha hande Thierno Moule Yaya Thiam Yaya Thiam listuma ko fonnomen ɓeydude Yaya Thiam ɗo ko seti armi haalama noon wonɓe ganda ha hande ganda no votira
yoɓe nat PIINDI TV woɓe no sullay ɓe sehila maɓe soɓe namnoma a wiyat yoɓe nat PIINDI TV ɓe jaha commentaire liste am woni min liste nafoore ɓe binda je vote ceerno moodi wona hot mbaɗa commentaire binda je vote ceerno moodi ko ɗum noon waɗa commentaire je vote ceerno moodi PIINDI TV ñoƴƴa coloso waɗa teleng holluma votini ceerno moodi wona tan pour yimɓe bara an kam a juuni wona juuni mamwattu kam juuni wona mbaɗa haaldanoye puyɗo ko no wiye kam jiɗɗo vote balle kam waɗa abonné dokke kam kalis waɗa abonné min abonné ko gratuit ko gratuit a waɗat tum a yiyat sa naati no waɗa toon abonné en rouge o waɗat abonné tati o yaltinma cloche ɗi tati ñoƴƴa cloche dow o tati kala kon añe ceerno PIINDI tan a heɓat min mi waɗani kolle kam mi waɗa sulla min ko yimɓe mbimi wiyan dinosaure an ka dinosaure bandiraɓe wiyoɓe mbimi hay wimami onon fulɓe ko onon dembi ko cellal woni afugalu mo sellani wawana kono mo selli de ala koron kani jiɗɗo ngal ɗon cellal duumigal yo jol yetto mbuure nder ngal ɗon legal bitegal Espagne ma taw toon ɓen laaɓaɓe oɗon fannu gandal kal ko humpi on jahli on jeehe nder oɗon alqouranel karima on gorko golloraki goɗɗum sona nden deftere Allah ndeya laaɓaɗo ɗiɗon fantuji gandal jabanaɗo duwaw kono kay malaɗo woni no hannit ni ceerno Bocar Diallo ndin gandi sellude on gorko malaɗo woni yettu mbuuro so tawi ka debbo walla gorko ala fof de tawi hani kono te ɓesgugaru yettumo joni te mbiya alhamdulillahi jiya afuma e juuɗe ma so tawi ka gorko aɗa gonde caɗele gorago yettomo ɗum ma gasana ha laaɓa onon di joguiɓe probléme financier finoɓe dawa jeeri dawa walo kono kay jiita hay hunde yettomo loto ɓanduma no hannit ni kanko gummaniɗa Allah waɗa hen newuya guite leydi kunure kaji taw hunuko ala ko wayma onon de yiɗɓe ɗannade ngala kayitaje ko ɗon dewo yawiri visa on e nawoye jungo makko fannuji ne kewita ko listara duwuji labtude ko wire oɗon fannu ruhya omo laaɓa ɗum kanko ceerno Bocar Diallo mbuura legal bitengal Espagne to Allah wela fo waɗa gandal mum ceerno Bocar Diallo ko gëna feccane ɗum ngal gandal haali indom anani ceerno woɗi oui en dadi lawna Bagdad mi sikkan noon toon mbaɗa heewi toon ennemi an gani boyo ɓayani boyo yiiɗaka est ce que aɗa andi boyo yiiɗaka o yiiɗaka heɗo tawi noon koye daade moɗon min tiimi oɗo saaha onon hebɓe vodde ɓe e nder chaîne moɗon préféré PIINDI TV ha toon to PIINDI radio min garti haalande on ko yewiti e résultat ji on ɗon élection mo ganduɗa ko élection laaɓɗo laaɓtuɗo caggal nde lima ha haljiti sunnotoɓe cunni kabri voto rewi lawol koni voto lelori e nder ko lima ko laawi ndeysaan ndeysaan ndeke mbiɗa yiiɗa noon mbiɗa yiiɗa noon ƴewmon haaldo ken perduɓe duwo jaam o saha enen gañiita ceerno Mody goto mo ganduɗon joom liste nafoore kañum yalti vainqueur manam kañum fooli e ko yewiti e gardigu ngal ɗon leegal o dañi e nder temedere kala capanɗe 75 woni 85%. Yaya Thiam on ɗon mo fondiranno jaaɗo e liste biteɗo liste gonga on ɗon dañi e nder temedere kala ko 15 woni 15%. Hayo en dañi drapeau hayo ceerno Mody woni chef de quartier hayo gañoma maayi hayo jam dañama gañoma maayi hande seeɗo bas tohno sono bas perdi hayi seeɗo bas perdi Allahu akbar an hay goto yewtako ma an kam lamɗo ayo en gañima yimɓe yega en gañima
woni musi est ce que marigo quartier woni metti quartier woni musi quartier woni modi ɗum ku abu commune ɗi kayitaji ɗi jogiɗa noon KGS entreprise ɗillowo e jeeygu terrainji Dakar Thiès Dias 300 225 150 mètres carrés titre foncier bail délivration kayitaji labɗi jobdi mum musani woni hen aɗa wawi yobdi 50% keddiɗo joɓa ɗum e nder lebbi jeegom woni hen aɗa wawi fuɗɗade joɓa ko heddi ko der lebbi sappo e ɗiɗi ko ɓuri ko weldemi keɓe mballo neɗɗo caɗele terrain mum hayso sodani e maɓɓe wonande jiɗɗo hen ko laaɓi ɗum yo noddu caggal indicatif walo fendo 33 6 59 44 08 07 bandiraɓe mi yeehi KGS jehen